Guerre waɗoyi nder ɗon, ils vont tout simplement dissoudre le parti sabu on guerre maɓɓe. Mi yeetike on, c'est un piège. Ka suudu ndun liɓaa ɗon, ka Alaji Sellu yaltinaa ka suudu ɗon, suudu ndun liɓaa ɗon, ko ni kadi o waɗirta parti UFDG on. Il va faire en sorte que UFDG wonu dissous. Seke si ɗon ɗaɓɓude neɗɗo huɗaaɗo, hakkaaɗo haa luuki, mo tawata goɗɗal yurmeende no woɗɗi e muɗum, so on fotti e Usuji Gawo yelte. Ɗum ɗo fof ko fii yo UFDG anndu moƴƴa, ko mbukayru ɓe woni e gerdude e muɗum ɗo. O accaali neene gooto baaba gooto makko on. O accaali neene makko, o siñini ɓe kaydiiri ndi tawata ɓe anndaa ko honɗum o siñini ɓe. O manipuli baaben makko. O yelanike ɓee ɗoo ɗiɗo non ɓe waɗi AVC. Oo ɗoo ko hombo o accata? Usmaani o mo on ɗon yiide ɗo. Mi wowla ɗum ɗo confidence mo tawata ɓeyngu makko tigi anndaa ɗum. Himo ƴetti joƴƴinoyi goɗɗo e ɓiɓɓe makko ɓen seeke ko o waɗi kon ɗuma makko on. Pacte makko mo waɗidi e diable on. Mo mari ɓiɗɗo makko mo yehi o joƴƴinoyi seeke. Ko ñande ɗum ɗo waɗata, ko waɗoyta kon e makko, ñande on ɗon on heddii wo, ko nden ñande o hendoto ko faalaa kon. Ɗon anndi sa yiɗa waɗde pacte an e ko innetee kon seytaneeru ndun, a addanay ɓe goɗɗum, jonnaa ɓe. Ko goɗɗo e ɓiɓɓe makko ɓen, o immi, o yehi, o joƴƴinoyi on seeke fii yo ɗum ɗo laato. Min non on mo on ɗon e yiide ɗo, miɗo anndi haa seli fowti, hay karmokoojo makko on wonɓe États-Unis ɗo. Haa mi seli fowti. Miɗo jogii ɗo hay audio maɓɓe mo ɓe naɓanayno siɗɗo an. Ko ñande mi faala o, min mo mi balance oya. Ɓen mawɓe, hiɓe jooɗi États-Unis ɗo. Donc c'est pour vous dire combien de fois miɗo anndi ko hay ka o yahata karmorko ɗon, je connais tout. Mi hawja. Ko anndingol on tun combien de fois l'homme satanique qu'il est. Ko ɗo wonɗon gerdude non, hiɗon jooɗi non, onon ɗo hannde o hiɗon tinto. Ko mi si minnama Fuuta eno waawi karmoko yaagal non, mi tawi ɗum ɗo kirɗa. Parce que si ɗon waawi aray dow ko ko bonnata ko, naa ko moƴƴinta ko. Ɗum ɗo mi wowla ɗum ɗon formel. Wondema si ɗon waawi ko ko bonnata kon a waray wawɗon. Naa ko moƴƴinta kon. Sinaa ɗum hannde ɗo si ɗon faala rectifier de o transition few, ino ɗo mboddi ndi. Ko ndi mboddi ɗo. Mi itta compose un ɗon, mi arta non e ko waɗiri kon, ko waɗi kon Maamu. Fewndo Allah hinno Boubacar Biro. Almaami Boubacar Biro. Ka innuno eno immaade darto Fuuta, darto e bonɓe ɓen, darto Porto ɓen. Yawno haa o heɓi doole net. Porto ɓen ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe geri haa ɓe anndi hakkunde Pullo Fuuta on. Si innaama yo suɓo goɗɗo hikkotooɗo yeeso maɓɓe, haray addi problème on. Ɓe fottata. Ɓe ari taw ɓe jiiɓindiri hakkunde Soria e Seria. Alternance wonno ɗon hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe bonni. Ɓe anndi hawre no hakkunde Pita e Labe. Ɓe ari si ɓe jiiɓindiri ɗa hakkunde Daabola e Timmo, ɓe immi ɓe ari ɗa kañum kadi hakkunde Pita e Labe, ɓe waddindiri ɓen ɗon ɗiɗo. Waɗooɓe du'aaji ɗin ɗa, immotooɓe darto on ɓen ɗon kañum kadi waddindira. Hiɓe anndi Maamun non kañum kadi no maridi hawre hakkunde Maamunɓe ɓen ɗon kañum kadi yette jallooɓe ɗiɗo eno ɗon. Ɓe ari ɓe yiidi goɗɗo e maɓɓe on, ɓe fodi mo wondema ɓe jonnay mo saare Maamun nden. Kono à condition o yeetoo ɓe ella on si mo anndi ka kañum Almaami Boubacar Biro mari. O miijitii ton haa o inni o waawaali anndirde mo goɗɗum, sinaa mo anndi o hino yoori feere, ko sattuɗo feere haa feƴƴiti. So o wii ngiiru ko kayru, so o dartike goɗɗum o rikilata. Ɓe inni awa kamɓe ɓe mari sifa ɓe yimɓe, kono ɓe yimɓe hino anndira yaro beere. Kañum portoojo on, on tuma, kolonjo on arnooɗo yewtide on yetta jalloojo mo Maamun ɗon. On ɓa o yewtidi e mun ɗon inni awa ka sengo Fuuta non kañum kadi Fuutankeeɓe ɓen ɓe yiɗaa few affaire beere on. Ɓe inni jooni awa ko waɗeten, ƴetten fawen o wondema o ko woni arde ɗo fof oyna mo noddude on affaire diina Islam ko yaroo beere kanko tigi. Ko menen tigi non woni mo addande nden beere. Men jonnay mo nden beere mo yarde nden. Ko tuma o yari nde o himmo o caaka o wowla ko wowli kon fof e hoore maɓɓe. O dartooɓe. Ka haala ɗo ƴetta fawa e hoore makko kanko Almaami Boubacar Biro. Mawɓe Fuuta ɓen on tumaari internet ala. Google alaa ka yahata vérifier goɗɗum. Ko ka yeetoɗaa o. Ɓataaki naɓiraaka musiddaaji nder ton, ka diiwe nder ton. A, o mawɗo mo on ɗon e yiide ɗo. Kanko e portooɓe ɓen ɓe gollidude. O sooda e beere juuɗe makko. Ko kamɓe woni mo e jonnude pinka, ko ko woni e waɗirde o gere ɗo. Furñitike non jaka ko wonɗo e jeenude. Furñitike jaka ko wonɗo e yarde beere. So o noddi en o gere ɗo wota on nooto de. Sabu ko wonɗo e noddude goɗɗum waɗa goɗɗum goo kañum kadi. Voilà ko honno ɓe waɗiri, ɓe demotivi jamaa on fii ka o noddunoo kon, o inni yo yimɓe ɓe yahu waɗoya piiro ngon petel jiga. Ɓe ronki nootaade. Kanko e ɓiɗɗo makko on ɓe immi ɓe yehi ɓe sayimbinoyaa ton. Fuuta ronki nootaade. Ɗon anndi kan haala ka wi'unoo on tuma mo yahaali poore daaka, yahoyay daaka poore. Hannde ɗo kañum kadi non kon ɓe wona utiliseede fii discréditugol Alajji Sellu. Na ɓiɓɓe Fuuta ɓen kañum kadi. Ndaara non kañum kadi, parce que waataake wi'eede Alajji Sellu yara e beere. Parce que ɗum ɗon o waata feƴƴude few. Ça ne pourra pas fonctionner, yimɓe njaɓata ɗum ɗon. Ɓe ndaari ko ɓuri ɗum ɗon kañum kadi hulɓinaade. Ɓe inni wo ko ɓee ɗo e hoore ko ɓe jombi kon fof ɓe dooli baaɗiraawo maɓɓe. Ko ɗum innete nièce, ko baaɗiraawo wiyete. Ɗum ɗo fof ko système colonisateur jon ko waɗunoo kon e hoore Fuuta, ko ɗum ɗo kañum kadi CNRD woni gollitirde. Yafoɗon lan, vidéo on o juuti. Kono c'est important yo mi laɓɓinan on ɗi ɗo fof. Awa Haamaana e makko kanko Qaaruuna, ɓe anndi pasay ko ɓe woni kon. Mi raɓɓinɗino yewtere nden ɗon ka dernière pause on ko mi woni e waɗde ɗo. Mi anndina en innugol maɓɓe ɗo décision de justice on ɗo, ma mbuuɗi kamɓe ɓe mari, ma ko ɓe ari ɓe fenni ɗo kon Baawuri. Ɗiɗo fof mi ñoggindira ɗi mi waɗa ɗe ɗo e nder sentence gooto. Mi waɗa ɗum ɗo en 4 minutes. Mi yeetinoke en le 13, 14, 15 terlen ɗon live mo mi innuno, min ni miɗo feraade hannde forowol banana. Ngol forowol banana mi inni le mardi wonɗo hikkude ɗon on, mi sikki ko le 17 ɗum hawrayno. Ɗum hari ko e nder suumayee wonɗen. Min ni justice on wi'ay autorise hannde kadi yo congrès on waɗu. Yiltite on live am. Mi waawaali mo yiitude ɗo, mi adda mi heɗintina on. Mi inni, miɗo waawi yewtude, mi wowla hay e fii yo ɓe retardin. Min ni le 17 mardi o wonɗo e arde ɗo, décision de justice aray autorise ɗo yo congrès on waɗe. Mais ɓe wi'a ɗon kañum kadi ɓe réintégri mo kanko Gaawal yo congrès on artir o waɗe. Min ni si yawoyaama non on congrès, ɓe impose ɓe waɗoya e règle ji yo taw ko kamɓe wonɓe ɓen tun sur place tawete comme candidat. O ardoyay non kanko kadi e huissier ɓe e on congrès, tawooɓe ɓen addoyay article ji tawoyooji ɗin article ji ɗo waɗay Alhaji Sellu wata présentade sakko wona chef. Min ni yo Alhaji Sellu non prépare plan B. Mo tawoyta nden ñande si hewtoy ɓe maroy on neɗɗo tawoowo ko on ɗo wonoyta candidat. Mi wi'oy kadi dans le même live. Min ni suspension on, parce que ko après ka ɓe innono RPG suspendama, UFDG waɗama en observation pour 45 jours. Jooni non gibi ɗum waɗa, yiltite ndaaron. Hari mi waɗino live no neeɓi mi inni décision suspendugol partiji ɗin ma dissolution majji on, min ni intervenayno avant le 10 du mois. On tuma fewndo mi yewtuno ɗum, hari ko min nono ko avant le mois de janvier, 10 janvier ka ko 10 février, le gros du boulot. Yiltite vidéo ji ɗin ɗi woodi koy, ɗi neeɓaali hay ɗi mi waɗi ɗin. So yiitoyi ɗi ton ma ɓe waɗooɓe audio taƴa. Koto Muktar tigi so ɗaɓɓitoyi on vidéo am mo mi waɗuno ɗon. Ka hakkil yo gollitire, o yiitoya e on audio kam mi woɗi ɗum, miɗo détail nder ton fof ko honno 45 ɓeeɗa jonnira, ɓeeɗa jonna 90. Mi explique ɗon kañum kadi ko honno tawiri on 45, o lannay 90 ɓeeɗa on harano juude, ɓen ɗon kañum kadi fokkitira ɗo yaadoya. Ɗum ɗo fof ko honno mi faala wi'ude? Que vous êtes très naïf. Sincèrement, vous êtes très naïf à l'UFDG. Yaafoɗon lan non ko mo woni e wolde ɗo ko, mais vous êtes très naïf. Jibi mi wowli ɗum, ko honno ƴettuɗon disposition? J'espère que Hajja Halimatu ko ɓe ari ɗo kon, elle est venue pour être candidat à la place de son mari. Kono fellite nden ñande son présentoyi Alhaji Sellu comme candidat, on hoolori comme Alhaji Sellu. Parce que kanko Usu, o présentoyto goy. Il sera candidat pour être chef nde no on congrès waɗoyte. Et il viendra avec les moyens. O ardoya e moyen ji ɗin net nden ñande. Et croyez-moi, o soodi kadi woɓɓe wonɓe ɓen ka nder parti. Croyez-moi, si innama congrès no waɗoyde, ɓen arnoɓe inni, o yaltino ka parti, ka mayɗo tippino e danki. C'est naïf et imprudent de votre part de penser que vous contrôlez la situation. Mi yi kadi no inne, no yaltintini e vidéo ji ɗi o waɗno ka wi, vous si on excluye mo fuɗɗe fewndo ɗo. Waɗon fewndo ɗo en congrès. Ma waɗon kala ko waɗete fewndo ɗo dans les règles de l'art. Respecton sariyaji ɗin fof no haniri ɗon. Excluyon mo fewndo ɗo nde no hewtoya nden ñande ara on excluye mo. So waɗali ɗum ɗon, wallahi, wallahi, wallahi kadi. Si on waɗali ɗum ɗon, ñande hewtoy congrès moɗon on, o waɗoyali no haniroy non, mi yetike on gere waɗoyi nder ɗon, ils vont tout simplement dissoudre le parti sabu on gere ma. Mi yetike on, c'est un piège. Ka suudu ndu liɓa ɗon. Ka Alaji Sellu yaltina ka suudu ɗon, suudu ndu liɓa ɗon. Ko ni kadi o waɗirta parti UFDG on. Il va faire en sorte que UFDG wonu dissous. Ko on no UFDG wonirta dissous? Son saloyike o aroya ñande congrès on. Gere waɗoyay on, gere waɗoya ɗon, justice on, e huissier ɓe ɓen, e kañum MATD on, utilise oya ɗum ɗon pour dire que désormais le parti est dissous. Sina ɗum ɗon on, o wi joni o waɗata gere, parce que no toujours no wirten non, ko enen mari ko bonata kon. Kaka ɗo tan geru pire ka awdi men, joni accen tu waɗe, so yehi o waɗoy congrès on, il va gagner. Je ne peux pas vous dire comment il va faire, il va gagner le congrès. Mi wowla ɗum ɗon nanon, metta on ko moni e wolde ko ma nanirol lan hakkil. Ko wallahi, son wakkiloyke ha o yehi waɗoy congrès on. Il va passer parce que tout est fait pour que yo taw justice on est de son côté, justice maɓɓe corrompu on. Sariyaji MATD on hino côtéji maɓɓe fi yo feƴƴu parce que c'est décidé ko ma o feƴƴa. Ils sont de mèche, ko kamɓe jogi o décision mo yiwɗon hino yalti hankin ɗo ko duwanoɗo yaltude le 17 du mois de mars. Ko haɗi o yalta on tuma ko parce que wotta ko mi wowli ko wonu gonga. Ɓe acci non joni ha ɓe sikka o yeggiti. Minen non ɓay men yeggitata ɗo fop hare meɗen mandini. Miɗo andi onon kadi si mi ɓaƴƴini tun on anditay. Ko ɗum waɗi si miɗo andintinde on ɗo. Live on o juuti, o yafoto lan ko mi juutini mo. Mais c'était important yo mi artan on e ɗiɗo fof fi yo yiwɗi faamu. Andon, ces gens-là ne sont pas là pour blaguer. Ils ne sont pas là pour jouer. Si onon hiɗon e sama kala han joni e mamaya ñande hewti woy ɗon fijay ɗon jalay ɗon ama. On sikki ko on fija jala mon gaynata. On sikki ko ɗin déclaration ji maggo jogi ɗon ɗo fotuɗi labingol, on sikki ko ɗin gaynata. Ces gens-là ne sont pas dans l'amusement. Gonga ivoirien ɓe ɓen. Ils sont pas là dans l'amusement de. Mi wowlana on ɗum ɗon nano moƴƴa. Añon non ko moni e wolde kon, metta on, parce que on yiɗa ko tola wolta ko. Kono mi yeto jama on fof, opinion fof nana.